Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Allah jarama daroɓe ayaw e hawride Pindi TV eɗen goni ɗo ete Daka Madina Gounass tawi ni ko hitande ujunnaje 225 woni édition 2025 sikki ala bandiraɓe hande o ene woni ñalawma jeego ɓiijo woni 6e journée e nder Daka mo Madina Gounass e gardogol khalifa meɗen ceerno men woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass eɗen ñagonomo Allah judde balɗe moƴƴude battane Allah hebbinanamo cellal ngal tuumo ko ɗum woni ko ñagoɗen hande o caggal nde julɗen subaka en birdi en keɗima banda ceerno mawɗo Alqouranul Karim janggama ceerno kadi wasiyima kadi neldi duwaw mais hande ko ɓuuri teskinde woni duwaw juɗɗo mbo ceerno rokkiri o duwaw o juuti ha tinani won e yimɓe mataw eɓe mbi hande de duwaw o juuti miɗo sikki noon duwaw ceerno kam judde hen e raɓɓidde hen foof ko duwaw jabateɗo so ɗum ɗon benni ɗo yete Daka Madina Gounass hitande ujunnaje 2025 woni édition 2025 ko mbawɗen hen jaggude woni no e médiaji ɗi gardini woni ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni saroɓe sakoɓe kabaruji ko fati e Daka walla ko yowti e Daka teskama hen 98% ko médiaji gollortoɗi ɗemgal Pulaar ɗum kam ganden ɗum hayso tawi dental men Daka ko dental alliyankewal ko dental ngal gendi Sénégal jeeyi ko dental ngal Afrique jeeyi ko dental ngal aduna jeeyi nde tawno sa ari dental Daka tawat ɗo ummiɓe Gambie tawa ɗo ummiɓe Mali tawa ɗo ummiɓe Guinée Conakry Bissau tawa ɗo ummiɓe Mauritanie ha yetti hande ɗo wiyeteɗo Côte d'Ivoire Niger Nigéria un peu partout ya même ɓe ganduɗa ɓe mbaɗata quitté ko l'Europe pour arde hawridde e dental Daka e nder balɗe sappo ɗe wadde ɗum ɗon pour min ine waɗi mérité vraiment téléji Sénégal ɗi fof e site uji mawɗi ɗi fof mbaɗa couverture médiatique tewɗo lawol mais tel Népal ka wayani noon ha hande en donkini famde hol dalilu hol sababu holko waɗi ɓe coftani e ngal ɗo dental ɗum ɗon noon ko wideɓe kamɓe arde dental ngal kam jogui tan ko koyɗe yeesa ala koyɗe caggal kamɓe wasde arde kadi koyngal dental ngal jogui ko koyɗe yeesa ala koyɗe caggal kono yoɓe gandu événement poɗɗo ni ala ɗo woni e nder oɗo sous raison kadi Allah waɗani événement poɗɗo ni mawnude e less asman Allah o ko oɗo événement goto joguiɗen balɗe sappo ñande foof yimɓe ne ɓeydo hewde ɗo gasoyto ɗo ko million ngaji yimɓe gonat ɗo te ko worɓe ɓolɓe e rewɓe jillata ɗumen ceerno men wonde e meɗen ne julde men waktuji joyɗi ne wirdida e men subaka e kikiɗe e ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma aljuma yimɓeɓe mbaɗa asru ha balɗe sappo ɗe timma ala foof neɗɗo garowo ɗo tawa rokkata waktu so tawi wona kañum wela ɗum ɗon noon bandiraɓe paamen ngal ɗo dental so tawi jaydiyankoɓe leydi ndi daraki hen no poti darorade ni eɗen gandi naggue yardi laaci kono noon haade en kaaliɓe ganduɗa ɓe ene ngakka e ngal ɗo dental alay saago jetten aroɓeɓe yaade média ɓe ganduɗa ɓe ni no wayno Daka média par exemple darde dari hen e directeur ji waɗata 2STV darde dari hen RTF radio télévision fulɓe e oɗo antenne mo gonmi haalde woni Pindi TV e Manda TV en e téléji goɗɗin ɗo Fitirle TV en téléji goɗɗinin ɗo ha e radio ji gummiɗi dans le Fouta ngari ina kawriti hen wadde firti belaɗo mettaɗo a yiyat image uji ɗi ina jaaha dans les réseaux sociaux ɗum ɗon noon wadde aroɓe ɓe en calminiɓe en juurimoɓe kadi en jettiɓe e darde nde ɓe daari gam oɗo événement yo rew lawol cakkitortomi ko wiide ceerno komo Allah rokki jabanaɗo duwaw sabu hikko o eɗen goni e capanɗe jeetati e tata ɓiwol woni 83e édition Daka Madina Gounass so tawi en koddiri fuɗɗi ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi woni 1942 so tawi ko nden fuɗɗi faade hande eɗen gandi 83e édition ɗum ɗon noon ina hawri e 2025 julɓe ɓe ngari keewi kadi goto foof ari no ardanno Daka sa ari ɗo garɗuɗa teskade ko needi ndi yimɓe jogui teere nde yimɓe jogui senare wonde nde ɗo deƴere wonde nde ɗo alliyankagal gongal ngal ɗo ko ɗo tan woni ɗum ɗon noon bandiraɓe enen mbiyeten ko yo Allah junnan men balɗe khalifa meɗen du'uji duwaɗi ɗiɗo en ngala hen kay ɓerɗe ɗiɗi eɗen jaggi ni koko jabate kono haɗata en kadi wiide yo Allah jaaba ha ɓuura ko jabano kono kadi yo Allah jabana en duwaw meɗen mo mbiyeten yo Allah junnan men balɗe ceerno meɗen ceerno Tidiane khalifa général Madina Gounass junnana men balɗe dendagal khalifaɓe meɗen ɗo men to batte dini ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓe daroɓe Pindi TV onon kala on calminama on juurama on jettama allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim
hada, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah jarama on jarama. Teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas.